Assalamu aleykum, ko min Hulaymatu. Ko honno woni ñaawoore hooroowo mo nafata? Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawa. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe, ko min Mouhammad Alpha. Haray ko woɓɓe lanndi fii lewru men teddundu ndun ɗo, fii ko yowondiri e lewru suumayee ndun. Haray ko ɗum woni ñaawoore hooroowo mo naafata. Haray ɗe wi'a naafiilo on ko sunna. Goɗɗo no waawi hoorude hara o naafata. Ko woni non naafuɗo on, haray moƴƴereeji naafuɗo on no ɗuuɗi ɓuri mo naafaali on. Haray Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko laabi ɗiɗi pet ɓe naafi. Aranun ɗum ɓe naafi, ɗimmun ɗum yimɓe ɓe noddindiri. Nden ñande naafa, tammun ɗum ɓe salii yaltugol naafe. Holli wondema sabu si ɓe naafuno laabi buy, hanno wontaniino en farilla, hanno en sonjotono no jeyaa non e ko Nulaaɗo nulira fii daranagol diina kan. Diina kan kadi ko ari ani en ko fii neweende. Haray no sellana goɗɗo, goɗɗo si o hoori, o naafaali, ɗum bonnata korka makko kan. Kono non ko so o naafii, ko ɗum ɗon haray baraaji ɗin ɓuri ɗuuɗude. Hiɗen inna jamaa on si ɓe alaa nganto, haray ko ɓe naafu. Naafugol ngol non, no waawi won hara ka juulirde, no waawi won hara ko jemma, no waawi won hara ka suudu. Si tawii wonii haray lan annditina ɗo huunde hittunde, si tawii wonii kadi, tawi sa yehi ka suudu ma, sa yehi ka juulirde naafugol, ɓeynguure ma nde naafata, haray ko ɓuri moƴƴude ko ya wonu ka suudu naafina ɓeynguure ma nden. Kono kadi neɗɗo mo naafaali si hoori, haray korka makko kan no selli. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oɗo.